الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد بندراب جلب تدب يدب المصطفى صلى الله عليه وسلم on calminama salminango aljanna salminango yimbe aljanna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh on calminama on duwanama on jamanama onon yidbe al mustafa sallallahu alaihi wasallam ha joni koy qissa siddiq godden Abu Bakr gido al mustafa sallallahu alaihi wasallam e dasumen bendudo en bi ala ko hedde gurnam al mustafa sallallahu alaihi wasallam sona nyalo mo ko to ndeysan personnalité mondial en rutoto Allah gido Allah lomto personnalité mondial tiagal annababe o woni Abu Bakr Siddiq gido al mustafa aha kanko woni bamum yummen Aisha gido al mustafa sallallahu alaihi wasallam hankadi kasi en bi Fatima ari ndeysan o wayni Fatima wa kurba oyi Fatima ko mi mayo en gudo nyew Fatima oyi Fatima an itto abade be bisnam Fatima jeli mosi ndeysan al Hussein e al Hasan ngari ndeysan o buucibe o wayni be o uddi rido hakkude makko sahababe be bi yeso go be ji yeso go en lawnya yeso al Mustafa o mosani be ndeysan haw jeli o uddi rido o mbayni ko jam al Mustafa sallallahu alaihi wasallam o mosi ndeysan kanko wi hay mosande me bande ko sadak bandirabe selam o rutti hakkeji ndeysan sen ciftori nyade walde Badr o mo fewna sappeji kanko sallallahu alaihi wasallam biirede Sawad o duñi dum seeda e reedu mum Sawad yimo ya rasulullah an agañi kam o yimbede yofto ndeysan o yi omo yofto al Mustafa jol Makka sallallahu alaihi wasallam nelaɗimo ara yefto o wi ala ya rasulallah nde juuɗa kam de reedam ne feeñi mi ɓornaki comci nelaɗo suuri reedu mum ndeysan suuri wutte mum ha wuddu mum ha reedu mum feeñi Sawad ari ɓuuci mum ndeysan ɓuuci reedu al Mustafa sallallahu alaihi wasallam nelaɗum ya Sawad holko wanma wadde ko mbaɗɗa ko o ya rasulallah koye wolde paɗen so mi maayiɗo wona adam battidiɗo ko memde ɓandu nguram mema ɓanduma mi wayno nirto e Allah mbeɗe meɓi ɓanduma sallallahu alaihi wasallam ɓeɗo woni yidɓe al Mustafa sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairata wi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi o ñande dargue enen fof goto fof ma ƴetto hakkimu e bandum o wi hay jawdi walla mbeewa so hawi mbeewa walla jawdi taw ala gallaji maɓe ñaaɓe to Allah la ilaha illallah muhammadu rasul no foti ñohoten bande no foti hakkeji ñamɗen hadis mo kalmi rawa Ahmed to gonmi volume 2 temed tati e capanɗe jeegom e tati bandiraɓe sehilaɓe mbayni ko jaam al Mustafa sallallahu alaihi wasallam ndeysan ko moƴƴo ko tedduɗo sa rokkimo o rokkuma ko ɓuri ɗum o so neɗɗo waɗanimo moƴƴere wimo jazakallah hayre duwanɗamo sa ruttani ko rokkuma ko duwonomo ha tina a waɗanimo ndeysan omo joguino koddiɗo yahudi cukalel yahudi ene liggantonomo cukalel ngel ñawi kanko sallallahu alaihi wasallam o yaani cukalel o ari salminde ɗum ndeysan bamum ene jooɗe hoorem cukalel hankadi woni kallullaha la ilaha illallah فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون so mayde heɓi goddol hankadi yummiraɗe hoorema babiraɗe hoorema bandiraɗe debbo nan toon ɓe nan bowal sukaɓe nanga hoddiɓe nan jongo i kanko kam o yettima korwal o fini la o finani hankadi gasi o wonta fin o waynima cukalel hankadi yettima ɗon nan daara yettade korwal o wi ɗum julɗo a wonta julɗo an cukalel ngel a natta islam cukalel ƴeewi bammum ndeysan ƴeewimo bamma ko yimo ati Abal Qasim bamma ko yimo ɗofto jol Makka sallallahu alaihi wasallam cukalel wi ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah neɗaɗo yaltimi ndeysan alhamdulillah Allah dandimo e jeygol saabu am ndeysan kanko o arani hudde yimɓe Allah wi wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin ndeysan o ari ko yurmede cukalel ma e ndeysan naati aljanna weli nanore yanoɓe gattande bandiraɓe sehilaɓe nam koko mayete hay goto anda mane debbo or suriyanajo walla debbo arabe o are birik o addi mbuus joom birik o totti ɗum mbuus o wi joom birik o ndenaɗa ko oɗo mbuusa mi arta
ñalawma hiiri o artani weeti o artani janngo o artani ɓaawo janngo o artani joom birig uddita mbuus tawi hen pyjama ene wonde lettere debbo yimo oɗo pyjama gujjumi ɗum koye birig ma gujjanmi ɗum ko ɓinguelam dewel pour julde ɗum pour ñantoro ɗum cukalel ñande arafa ñande guppuli cukalel maayi gartirmi ɗum la ilaha illallah muhammadou rasulullah no foti ñamɗen hol biɗoma ma fin janggo saka aɗa destina saka aɗa haaɓe saabu aɗa cikkodire saabu aɗa rumtodire maayde bettat almoustapha maayi en maayata walla ken maayoɓe bandiraɓe julɓe nam cukalel maayi ñande guppuli ɓornaki comci o artiri o dañi chance o artiri bandiraɓe sehilaɓe juurade ñawɗo en heewi baraji bandiraɓe sehilaɓe almoustapha sellani o tampi hankkadi ndeysan omon suudu yummen aissa aha en mbi rido o tellinama hankkadi gasi o wonta haajude sahabaɓe ha to weedu makko to ñande dargue to oye ummati ɓeɗo gara ndiwe toon ceerno toon sababu saɓe mbayli dina makko sallallah alayhi wa sallam abou hurayra tuwi nela sallah sallam wi jomiraɗo subahana taala ñande dargue oye ɓi adama ñande dargue allah wiyamo an min ñawi hol sababu arani salmindemi o ya allah an woni jomiraɗo rabbul alamin holno ñawtami salmina o yi banda kaare ñawino a yahani salminde ɗum ayi salminde ñawɗo e forde calmina bande kaare ko Allah o wi sa yeeno salmindemo ma tawam ɗon hadis omo juuli ko hadis muslim bandiraɓe sehilaɓe enam sa yeehi salminde ñawɗo hoto haal sona ko moƴƴi ndeysan malaikaji ene jaabo duwaw ma hoto wi e kaariyel kay ma yehi cangi kaarigal ɗum wonduɗo aɗa haala pucci pacaji ala hoto juutɗo on tawi ko ñawɗo debbo noon yo rewɓe tan naate makko an hoto naat onon worɓe hoto naati toon ma ñawɗo ndeysan yiɗi wiide ko la ilaha illallah maya ene wiya la ilaha illallah muhammadou rasulullah nala sallah sallam wimo konngol wattidi aduna la ilaha illallah muhammadou rasulullah o naati aljanna yo Allah rokken wiide la ilaha illallah muhammadou rasulullah idam kullu man عليها فان كل من عليها فان ويبقى كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام كل من عليها فان كل من عليها ينفق ما يبني سنة إنك ميت وإنهم ميتون سو أفإن مت أفهم الخالدون سجل مكة ما يفعل كدر هاي غور هدرها ببندر أبي سيلام أي نام جود نون سواري مايد نون تشن عثمان على كو حال جول مكة على كو المصطفى على كو صحابة بنون ملاك يرمي بن جبما الله جبين ma ayda Allah jippin ma bandiraɓe sehilaɓe enen goppen sirko goppen bida goppen talkiɗi goppen ko welani Allah goppen gagneje ɗe mayiɗo woƴa ko hoore mum ala ko wawanma gila corona ari mbiɗa hara juuro ɓe mbima hara juuroɓe ni ala ka lattani ko mayi ɗo ɗum noon toppir haajuma mayi aɗa wiya la ilaha illallah nata aljanna bandiraɓe sehilaɓe enam ceerno ousmane ɓen noon focciɓe mbiyani joom daira kaari en tariqa kaari en jama kaari en ala pocciɗo namdo hoorema saɗa focci seɗen pocci en malama sen poccaki en mborama arabe arenela sallallahu ya rasulullah janginam hunde mi nanto hen o yuqul amantu billahi thumma istaqim wi agogni Allah focco e nam إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون لا إله إلا الله julɗude to Allah ndeysaan malaika jurmi aɗum min garma ndeysaan mbiya hata hul malaika jaɓɓoma hayyo jeyaɗo Allah hoto hul hoto suna e aljanna mo jangtanɗa o noon mo prometɗa o noon ɗum woni ko poddanɗa hande nata aljanna welinanore yano men gata ceersmal hol jippinowo noon Allah nuzulam min ghafurir rahim ndeysaan yew julmotoɗo o jaforoɗo o joom yurmede o joom aljanna Allah jippinma sa yiyama jaatigama ne moƴƴi omo jogui guertoɗe omo jogui tew omo jogui basalle omo jogui abeltorako omo jogui suudu ɓumde abeltorako aljanna ɓuuri hunde fof bandiraɓe sehila ko woni toon ko yitere meeɗa yiide nofru meeɗa nande gade goppen shirque mbaɗen nata aljanna bandiraɓe sehilam ceersman holno ɓe calminirta toon to aljanna to salam holon Allah salminaɓe salamun qawlan min rabbir rahim salam kisal ndeysan nde wonno guila aduna koye kisal woni kisal hakkude makko e Allah woni rewdemo o wasa cirkinde kisal hakkude makko e rasul sallallahu alaihi wasallam o rewa rasul o ñamti ɗum kisal jinnaɓe kisal hoddiɓe kisal miñiraɓe kisal rewɓe dokka goto fof hakke mum saɗinnade aljanna eynam ɓe cogge ndeysan délégation gomuji eɓe ñanti eɓe jogui kange eɓe jogui kalis ndeysan eɓe payi aljanna eynam وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين ديسان ملائكة بيام ديسان من أدي جامن غاري bienvenue jami guddire mbi kisal mo lemon on moƴƴi ndeysan naaten abadan on jaltara on ɗaɗotako on tarotako on yittatako on maɓɓetake on tikkara ɗum woni aljanna ceerno Ousmane on baɗɗo bida noon on baɗɗo shirku noon on kaɓiɗo Allah o haaɓi al Mustafa o haaɓi yimɓe al Mustafa malaikaji sana guitta pittali mabɓe ndeysan so mayde daari hedɓe goddol malaikaji puroɓe kuuɗe wala hawla wala quwwata illa billah ina wallahi sa yi ɗum jiya alhaali kulɓiniɗo jiya alhaali mawɗo e nam ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم جلتنا كويمون جلتنا فتانو صلوا يلتون ونون أندي توفيرهم وجان ولقد هل سبابه اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون فالسبب لبتا بندري كوير سبب مونيكين بيا الله ويتا وياني كالونو تو الله كو الله حالات ودي بلبتا دو لبتا مسلم بندرا بسيلا من ديسان كان عثمان هور بادن تو المصطفى صلى الله عليه وسلم ديسان yummen Aisha ndeysaan omon joni afle yummen Aisha ndeysaan hoore makko e becce yummen Aisha radiyallahu wala yummen Aisha bandiraɓe sehilaɓe aynam radiyallahu anha Abu Abdurrahman bi Abu Bakr naati ndeysaan ene jogi so coccorgal ene socco nelaɗo rewni coccorgal ngal guite yummen Aisha wimo aɗa yiɗi ya rasulullah coccorgal ngal o dillini hoore nde o natti hay haalde ndeysaan yummen Aisha ƴetti coccorgal ngal ƴakki ɗum ha ɗiggi tottimo o socci ha ñiiƴo makko laaɓi cer o wi la ilaha illallah inna lil mawti sakarat maydene muusi ndeysaan longere o ñamno Khaybar nde o yiɗeɗen taƴa tek makko londer o ya Aisha longere posone debbo o posno kam ne atteyam ndeysaan arte makko ndeysaan o tampi ndeysaan o gayni soccade kanko sallallahu alaihi wasallam o hoyni bildi ndeysaan toni makko dilli la ilaha illallah wa ma alladhina an'ama Allahu alaihim من النبيين والصديقين والشهداء الصالحين اللهم اغفر لي وارحمني والحقني بالرفيق الأعلى اللهم الرفيق الأعلى وين الله بتري جنغو مكو يعني بندرابي سهلاب إنا لله وإنا إليه راجعون هكذا قص وماي صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله يودو بيرو نيد ألتنا بندرابي سهلاب أينام so dawi al-Mustafa tampina mayrde o buftama laabi kewɗu o faɗima laabi kewɗi ndeysaan o maydene muusi bandiraɓe jul maydene muusi koto Allah faya ko gacce wallahi yawma tubla sarair wujuhu yawma idhin nadira aɗon gandi nene bere hay nene bere so yuwi nene bere so fi nene bere ma ñaawe bandiraɓe sehilaɓe ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid kala konngol kalɗen ken ñawateɓe bandiraɓe sel ngare goppen bastali ɗi goppen baytali ɗi so nelaɗo maayi so nelaɗo tampi Aboubacry tampi annaba fo tampi da'ira amen ceerno amen minen wallahi ko heewi hen wona gonga so wiyama on ɗon kalɗo to Allah ko haali ko so renaka ma nanumo jeygol biɗo haala Allah ɓuri biɗo haala neɗɗo ɓuri Qur'an noon wona goto laabi ujunaji jeegom koye defte mabɓe winda bandiraji mi toñani wallahi mi toñani kala gonɗinɗo haala neɗɗo walla haala nelaɗo ɓuri haala Allah o yalti dina haalade kala gonɗinɗo wiyani goɗɗo de wiyani Aboubacry mbimi ko nelaɗo haala neɗɗo ɓuri haala nelaɗo ɓuri haala Allah o yalti dina haalade Ibnu Abbas wi mi on nelaɗo mbiyen Aboubacry wi mbata joni asaman toɓe mon kaaƴi kala ko ɗon bandiraɓe sehilaɓe walaw tara idh adh-dhalimuna fi ghamrati al-maut wallahi ma injikum oni ودون ندي ومن أظلم من افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول أشهد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين أن بنوت الله بيو الله بي نراد توبيان أن دي يسوع يبفو أهين يسوع يبفو ولا حول ولا قوة إلا بالله هلك جردهم قال لنا جردهم دبنا جردهم جينقول وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة يبقى نجي الله وجوه يومئذ باسرة جيش ما بين أولي تمشي ما بيجينقول بعد ما بيجينقول من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش لا إله إلا الله يسقون من
بنجرا كو هي غساق سجيل كو بنجرا تك مبه caaya تك مبه chuma guri mabbe chuma so chumi kadi ha honi be battane kadi guri goddi kadi koyede mbayno nawaade ni wala hawla wala quwwata illa billah wallahi jeygol aduna en bawana dum jeygol lakara en bawana dum jeygol lakara ko jeygol aduna ko capande jeydidi usta e jeygol lakara bandiraabe holko jadi dum holko jadi ha gardoda ha dokkeda ha manteda gagneje fo mahama wadama hen céramique wadama hen jamde yimbe no popo hen nela sallallahu alaihi wa Allah hudiya huden be jetti gagneje annaba mabbe be baddum jamaaji o Allah horo wat anyeram salam dewten ko dum o wattindi haalde o assala wa ma mata aymanukum holko wattindi wirten Usman o wi nangte e juulo e rewbe mon a findini be yo juulo a fi biye yo juula a habe biye yo juula ay mo yalta kala juulan ko wasiya nela sallallahu alaihi wasallam anan wasiya ma sa wadani wasiya Allah e bibbe ma doftara ko abadan sa doftaki Allah e bibbe ma doftara be mbatta barke be mbatta baraji aha Allah wi yobe juul wa amur ahlaka bis salati wasbir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuqu al aqibatu taqwa aha Allah yima ya yamri biskuma ya insistu hen yobe juul o yi asugo kanko defi kanko jigel gurdam cukalel way mayde taw dañani bac taw dañani brevet taw dañani CPE mi anda hol CP2 ماير إيدي هون فوف أي نام بدرب جل مكة ماي كان ماي أقول قولي هذا وأستغفر لي ولكم فاستغفروا إنه غفور رحيم